Alseyni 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 oh تفرها وين نبدأ من أنا مجابرة Alseyni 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 Hadaram timani, hadaram fewani. Aihi, anori go go for the yam. Why, bojo ya. Alawadi, jidi mami. Alawadi, jidi mami. Sonan wana jago do. Minema, kemin fib du wi adi. Adi men ko deuga. Gile pijir taki. Gile wana serena do. Gile pijir take. Yidi nirbi chanda take. Gile jarango budami. You and Gile
Allo Mbim. Allo. Hey. Non. Yow okkam seeɗa. Mbim okkam seeɗa sabi Allah. Komi jagguɗo mi maskakima kay. Non. Fat ma waɗ audio joni. Fat mi jooɗo mi wanma audio. Kumba sawa. Galle o jari mbimami. Gila heccanki meɗama sukki ad 17 millions cooda galle o. Joni noon goɗɗo ari waɗi 18 millions. A faami min noon mi wona huywere monde ganduɗa mi jooɗo ɗo men ma fada par ce que gila heccanki men ma ngare coode galle o. Galle o hembo leeri nañ mimi haalnima mi neldima ɗum fof e portable ma taw an wona yiyani eyyi omo waɗi kam. Kumba ba sawa a pari al sell jooɗoɗa ummo ko ɗum noon haalte e sénégalais joni a waɗi kam utilisé ha haaju ma gasi a weddimomi to gili ñande jiitumi kangaɗo mono wona téléphone wona audio wona message wona nulal mbiya noon ka juul walla ko on juul mone wona ka joɓa ɗum kalta kumba weccital kala joɓɗummi kal ala no wayi hay fonde wawa sodde ko mbuusi yo ndiyam conmi hen e bo te tamperam hen tan ko ñaami ko hen tan ndiyam e bonbon yon komin ƴakkumi e lawol he ko ɗon kalisal kal gasi te ɓiima o ala ɗo nannanimi e nder hay laakar nawi kam min jiilo bammu te sa yino tan ngol lawol no wayi muusde en wayi hulɓinade min gilden ayi no ɓawlirmi ayi dandandi hoore fof boni tampere te yilade kangaɗo hay ɗum ceerno koko haɗi ɗum sah faminma ɗum kalisal kal meɗɗumi kala dillinanide ay min ɗo hay papier ji pale nan ɗo pale min lotissement pale nan ɗo min haalis o hulɓinanimi de mi haalanma ɗo kala kayitol jibinagol e sénégal nan ɗo galle fof numéro mum nan ɗo min haalis dillinanimi haalis nannanimi e yilade kangaɗo wota sikku ɗum nannimi e yilade kangaɗo ko yiddema an kayitaji juddu sénégal sukaɓe jooɗi ngala kayitaji fof ndeka an waɗi ɗumen ngal volisal aɗa yiilo e wuuro tan aɗa yiya kayitaji jane ayi an min andi kaaɗi koko ndaɓata quoi ɗi kayitaji galleji wona kayitaji jibinande kayitaji juddu wona kayitaji juddu a sellani tegale hanke mbiɗa yewti danno e nene o yewnnima wayri yiidema o wi noon yo wat feere mi addamo ɗo yiima mi wimo noon hara mi addudemo ɗo noon mbiɗa yinno yewtidde henema happara mi ƴeewa ko kalta hen nene min ɓuuri yewndemo min ɓuuri yidde yiidemo si min bayodiri kanko tan jinmi yidde mum ɗon kono noon wimam artu mi yardema mi yiiɗa o ara ɗo hen sibu yiiɗa o tawrami ni Ramata ala fof yummo jiɗɗo yiide ɓiyum ene wuura gurdam ɗam gurmiɗam so nene ari ɗo hen yikam mbaɗa wone ladde tuula heela so hooti ko miijol keɓol nawtudemo laakara si wom heɓori miijorade no gurdumi to leletomi ko ñamami e ko jaremi ala fof yimmo jiɗɗo yiide ɓiyum onon no gonirmi ni suba ko ɓooy Allah mbo dañi ko mettimi kono wawani haydara
Ramat duuɓam ñi njah nene ɓeydo nayi wudi te ala fof ko mbawmi firtandema e dow leydi te mbol woni afa makko mi wawana hooram saka comme koye ɗum ɗo guurami kala ko dañmi ɗo hay min e hooram nafata kam wiyani no mboɗo nafa hen keddiɗo te nene ko min foti waɗen ndemo min fonno firtude hande mi jogomo ɓe yummiraɓe mumen nawate makka ɓe nenen handi hen ɓe yummiraɓe mumen pinata e building ɓe nenen handi hen te ɗum foof ko mino fonno wadde ɗum te a majjani ɗum tan mbawmi liggade mi wawa nattodirde yimɓeɓe to yimɓe keɓata ɗo ene liggo e gartade e galleji mumen min wawa hebde toon te an si ɗum yawti an hoɗo kangaɗo ma o an hakkude ma Allah kumba bana mbaɗa yoɗɗe ne mbaɗa yontede e ɗo tawmi o nder o luuɓo luuɓo est ce que o so artiɗo ha ɗum oɗon mbalda e leeso woto tan hakkude ma Allah tan namine mami ha jaɓ waldemo leeso woto an kay an ɓuurimo wonde kangaɗo a yiyani hoorema kangaɗo no mbaɗa ni tan wayata billahi min sikki o ko liggiɗo an ko mbaddata o ƴeew min ɓiɗɗo winde artirata ɗum ga affaire on wayim ni muus eyi sehlam joom aɗa selli hande de kam Oumar Sall hande luuɓani de an ko watta ko noon an saɗa haalde yimɓe a anda no kaldirta te ɗum ko défaut ma te défaut wona défaut tokos défaut mawo neɗɗo so woni mawɗa jogo savoir vivre ganda no kaldata ganda ko kalta par ce que kalta ko ene waɗa men blessé de fof ganda ɗum quoi onon kono gonga inon waɗa blessé gonga so neɗɗo woni kangaɗo kay wiye kangaɗo mata walla joni raɓɓiɗ ko e junnu ko haalka wiide noon mbawa d' accord joom min ka sehlam noon a anda tan no mbawmami horsinde ene mbawmami yiɗde ɓima o ko sehlam an mbi sikkira ɗum ko gonduɗa kuccita e cukalel rewi ɗum mbammi ko kangaɗo ana selli namde mbiɗa ene selli ko an an ko mbaddata o a wawa riddu yalta o galle kumba an billahi wallahi o sellani billahi yimɓe fof kaali kono ay o ñande irtiɗo warama ɗo nder galle ko wonke ma sa renaki taw o woni malayika ma yimɓe kaali ha maali yaata sellam ko bon ɗum nde hoore tan okam sikki malayika o jeɗ ɗum ma taw hande o fonno ko nen kala nde yitere makko wojji taw mboɗo dari sara makko mboɗo ranndimo noon yitere makko kala ɗo gaño makko wawi darade nanay makko accam taw ko min dari mi yettunomo ɗen joote kono ala fof ko mbawanmi hooram saka mbaɗa wawan nene ha tente noon o ara ɗo hande o yiya gonigal ngal gonmi ɗo hen ngal non wonata kene welami Ramat so nene ari ɗo gacce tan mbaɗata mi sibo sakata gorko ɓorniɗo photo bammum heeɓe mum ala ko wawen firtande yummum haydara hay sabunde wuppiri mi wawa sodde wiyama nda wadde so ari ɗo holno keɓirmi wurdiri ɗum ɗon wona appel wona rappel moi wona haydara te min wona intérêt joni intérêt ma gasi am dala weddomi quoi te min mi rewlanema intérêt a hoɗo intérêt ndewima an somo andi mi rewata e ma fof an a hollani mbawam di min komi joɗɗom haalis o tan kono wona an holli mbawam a wette kal kal tottuɗa jiɗɗa yawrade sino wona wawi pottinode no mi yitan mbawam an a anda hoye mbawam woni aɗa holɗo aɗa haala an ka sehlam
a fotani a haaldirde am an billahi wallahi kumma so wonano fittano ɓiima oɗo joom koyngela wonta yaɓɓo e galle mon hen te min woto sikku intérêt addutami ɗo de min ceylagal oɗo addutami ɗo o wona sehil ma o ko cukalel tokosel so hay gasta jibinede a nani danwa dow danwa less ngara mbiya o ko sehilam e wata yen namde bamma ko sa on hecci ɗum mbiya ko sehilam ko adduma e galle o mbeɗa andi ɗum Kayere aɗa andi nene ala haydara ko fadema ko mbinomami nane ko ɗum woni ko kaltantumami ɓiyene wuuri mayani a yiyani ɗum a nanani ɗum welani e ɓerde kadi ko kalɗa ɗo ko an andi jinnaɓe waɓe noon ɓe nene wayani noon so woodi jinnaɓe ɓe ganta tampini ɓesgu mumen nene jeeyaka e ɓen te caggal Allah en nelaɗo muɗum min ko an dañmi nene ko an o dañi so ari o yiimo ma ko heewi ma usto e makko bange mette sabu neɗɗo ne wonda e mette ne yaada e muɗum jiiɗi ɗum fof sikka nana e jam mum taw holko musata ɗum sa jaɓaninomi accan min garda ɗo hay sinno o yiima jewton o yaha so tawi muɗo hay hunde nden ɓerde makko ma deej ɓayde mo wini o tawima e hunde holko jaggoɗa no boniri fof mo wi holko ganta aɗana nafa en hoorema kasilam kon an holko woni golle ma min meeɗa yaade gollo gollam ɗum woni gollam ɗi tableau ka jawɗo gollam gollutom ɗe ɗum woni golle majjum ka jawɗo e bolle puuɗi ɗum ko bolle puuɗi aɗa wawi so tableau ɗum mati yeyede o haalnam ɗum ɗo joni hakkude ma Allah de hakkude ma Allah sa yeeyi ɗum joni ɗum ɗo hon foti yeyde oɗo tableau tan mbeɗa yiya hen 1 million mbiɗa billahi somi anduno han jogui haalis poɗne ko joɓɗami ko e jiiloygol ba ma wona ɗum joɓtami an kay ka kirsirɗomi caggal yo yees hakkude ma Allah ko ɗum o table ɗi o table a waɗama hen 1 million tableau goto ɓuurma sadde an hande somi foyinoma hande beddo faw tableau am mbeɗa yeyma noon ɗiɗi jeeyimi ko tableau am mi yeyatama ɗum hande joni ɗum an fewni ɗum mbaɗa heptinani ɗum ɗo e ɗum ko woni a heptinano kay ko woni hono wiyete bon faandu fanda o mi anda horde ɓirdugal ñeɗirgal an joom de ko ana wona neɗɗo de ɗum an fewni ɗum feewni ɗum kay la ilaha illallah mi yooɗi noon kam Ramata moto way sibu sa woyi mi ronkot andi no mbaɗami sibu aɗa waɗɗe ɓernam mi yiɗa yiide mettere ma mi haalani bojji ma sa woyi ɓernam hecciɗat ko mettere tan ɓeyɗen tan ɓeydanta kam belam sibu sa woyi ɓernam ne mettat mi ronkon andude fof no mbaɗanmi accu bojji maɗa sibu ka miñam mo korsinmi aɗa woɗɗe nder ɓernam ala neɗɗo mo jinmi hono no jiɗirmami ni sibu ko muusi ko fof momi yiye saram ko tiisi ko fof ma ar darta ko gonmi hay so wonen niɓɓere ma tatam koye jeynoromi mi andata pawmi koyngalam wadde laaɓi ka enɗamam laaɓi ka ƴiƴamam laaɓi ka bandam mi jaɓi nenare sa yeehi wawa addude mo
haɗa mi ginnana joni ken sehilaɓe kono wona sehilaɓe joni noon sehilam vrai gondunomi ko musicien quoi o ko yayma kon ɗoyre nenema kon ɗoyre nena makko so finin tan leket mum ya marché dañi toon foof adde e galle ko guurdu kanko sehilam o musicien o wiide ittude gacce men guurata ɗe o ƴetti laano o yi Espagne pour yidde yaltinde nene makko e caɗele aɗum wawi guiloyi o wartani o ɓeydi yayraɗo hannde caɗele goɗɗe ɗum waɗi ɗi bojji ayi laano oɗo yowiri ayi yoltoɓe nan joolo ɗum fof yidde tan ɓe sika an a ƴettata laano Allah dandam kay woppama kurciyam hetan wallahi he gorno ɗum de ni yurmo ni kam ko ɗum woni ko woyata ko ɗo ɗum woni yayraɗo wayata koɗo ndeysan oɗo en o oɗo woni Rugi debbo pullo ɓurɗo yontere e fulɓe sa yi a yigiɗɗe s'il te plaît ƴeewirum sees oɗo ko debbo bientôt mariage amen te mam totti invitation ngara tawtireɗa mataw kam so dañji ɓinguel kam min siyel ma o guindirta ala pourquoi jukkuma woni welanima a jom min wallam han jiɗɗa babma de ana watta han jiitim bawon en jiiɗi mbiyta ha tampuɗen ɗon ko ɗen yiiti kawruɗen e waaji moƴƴo hollu men to wen homo nawma han jiiɗa waajo wona min nawma tun a haali gon kono ɗo suk debbo komi jiɗɗam lani kanko tan jiiɗi men gurnamam ko paɗɗa sellani on ke safrade fata ho sella kanko a oɗo sellani non o nandani hen boom ayi e o nandani e ñawɗo kono sellani mbar wona comme rafi babma o de teguɗo mbalena jaam so tawi rafi babma innama tan lawɗa de ma ɓooy laaw babma kam kagat deeda